Baabu 267, ka Riyadu Salihina, darsu en. No yewta en tahrim fi harmingol sabbul amwaati, yennugol mayɓe ɓen bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga. Wa maslahati shar'iyyatin, e ko aldaa e maslaha shar'inaaɗo. Wa huwa tahdhir, ɗum ko rentingol min al iqtida'i bihi, fi ñentingol ɗum fi bid'atihi, e bid'a muɗum on, wa fisqihi, e fasiqiyaagal muɗum ngal. Bi maana ñentingol mo fi bid'ati, e bid'a makko, wa fisqihi, e fasiqiyaagal makko ngal, wa nahwi dhalika, e ko nandata e mum. Wa fi no e mum al ayatu, ayaje, wal ahadis, e hadiseje ɗuɗuɗe, as-sabiqati, aditiɗe ɗen, fil babi, e dambugal feƴƴungal ngal, qablahu, ko aditingal ɗo. Wa an Aisha, ta ƴettama e nene men Aisha radiyallahu anha, qalat, ɓe maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo maaki, la tasubbul amwat, wata on yennu mayɓe ɓen. Mayɓe yennetaake so wonaa ɓe may ko ɓe keeferɓe, maa ko ɓe faasiqiiɓe, faasiqiyaagal feeñungal. Fa innahum, sabu kamɓe, qad afdaw, gomɗii ɓe lelodi, ko ɗum woni ɓe wontidi, ko ɗum woni ɓe hetti, ila ma qaddamu, faade ko ɓe ardini kon, bi maana ɓe hetti golle maɓɓe ɗen. Rawahu al-Bukhari, ko Imam Bukhari woni ko filli hadisi on. Wallahu a'la wa a'lam.